kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en garti ɗo en émission men gonka debbo e rendo men sen mbi gonka debbo e rendo men noon koko woni gonkaji moyeɗen tan ko hen gonden ha hande sa yi mbimami noon eɗen gari ɗo ena hande e atelier mawɗo atelier jontaɗo machallah ko bammen jeeyi kono eɗen jodde ɓiyi ko nan ɗo ena joni noon mi totton baba ɗaha haalana on action o no yarini babda ha salminama mi salmitimama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal jettude Allah e julde mawlana Muhammadou Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam bandiraɓe yewtere mon wiyetende darde debbo e nder rendo on calminama on juurama on wonama on ñaganama Allah moƴƴe taw ɗo warta ɗum ko Binta Alsan Tall hande noon min mbaɗi promenade min gari ha ɗo e ri 9 angle 16 ngam tawde ɗo jinnaɗo men moƴƴo jinnaɗo men jontaɗo biyeteɗo Alhaji Mamadou Galadio kan jeeya ko Agnam Siwol eɗen joddi ɓiyi ko nan ɗo wiyete ko Abdoul Mamadou Galadio wiyete ko kan to banggue karallagal to woni toon ko Alassane Sow ene wonde ceerno Djibi ko ɓeɗo gonɗo eɗen joddi ɗo noon e jinnaɗo men kadi gawlo makko koddiɗo makko bandiɗo ganduɗo mo andi biyeteɗo Alhaji Demba Ciloñ ɗum noon Alhaji Demba Ciloñ min mbi an ka gawlo a wona wulla sondo a hawre jamonuji kewɗi min namdoma ɗo min goni ɗo Alhaji Mamadou Galadio ɗo hol kanko goo gueɗe ɗimmel ngel oto jeeya e cuuɗi men gueɗe tatiɓe ngel hol yontaɓe rewɓe ɗo ñonniɓe ɗo e oɗo atelier eyyi ɗaha Thiam a jarama an ka ɓi Hamadou Boroɗo sa totti kam min Alhaji Demba Cilon konngol faade Mamadou Galadio ene welimi caggal yettude Allah e nelaɗo mi salmini yimɓeɓe rewɓe worɓeɓe mboɗo ñaago Allah ne kadi golle mbaɗoton ɗo ɗe gadduɗon ha ɗo atelier Mamadou Galadio ɗo woni sababu o ko Abdoul Mamadou Galadio yalla rewnu golle ɗe lawol yalla fewnu golle ɗe mamin kaalen komin gandi saabu Mamadou fonno uddide programme o kono noon lomtini ko min waɗi noon ko Mamadou ko noon foti wadde so neɗɗo joguima kuddu sumi fotani wonde min kala noon kabaru Mamadou Galadio Hassane nani de mana Siré Ousmane nani de mana Samba Demba Ali hamme julɗo kan wimo ni ko Mbolo wimo ni ko Dimak wimo ni nande mana ko Coɗay wimo ni ko Haada Ciwol Mamadou Galadio ko international ndewo janggi machine de o fuɗɗi ñodde ko 1961 o ñotanno ko galle Siré Boubou Aïssa Tillen ndew woni ɗon nde wona hebbiya wona bosoyo wona yirlaɓe wona law wona ngenaro wona damga fof ko ɗon ñotata wona jeeri wona waalo wona punnague wona hirnague fof ñotata ko ɗo Mamadou Galadio ɗo Allah ittimo ɗo o yeehi Europe o arti 88 o naati Rinef Allah wallimo noon ɗo Rinef ɗo gros boneji garannoɗo ɗo ɗi Demba Thiam ne ara ɗo jawko Cilon Mamadou Diagne ara ɗo jawko Cilon Alassane Sy ne ara ɗo jawko Ceerno Palel Alassane Sariw ne ara ɗo jawko Cilon nani de mana Abdoul Ba en ara ɗo jaa ko Nabbaji nani de mana Amadou An en ara ɗo jaa ko Dabiya nani de mana kala gros bone gonɗo wuro ngo en ara ɗo atelier Mamadou Galadio ɗo Mamadou noon Allah walli ɗum Demba Thiam jaa ko Cilon arannoɓe ɗo ɓe ɓiyu ko rontiɓe en kala garannoɗo ɗo ɓiyum ne ara ɗo addata ɗo ɓiyum ko saabu Abdoul Mamadou Galadio arata ɗo no arannoɗo ko Sampende en aranno ɗo nani de mana ko Demba Segen to ɓarga
arannoɗo ko nani de mana ko Alassane Segen Alassane Sharif en arannoɓe ɗo ɓe goto fof ɓimne ara ɗo nangue hennege arata ɗo joni ko Farba Ngomen arata ɗo joni ko nani de mana ko Demba Ngomen arata ɗo ko Ismaïla en hon Oumar Bonko en arata ɗo nani de mana ko yaya Pende en ɓen garata ɗo hande kala garannoɗo ɗo ɓimne ara ɗo kala garannoɗo ɗo Mamadou Galadio ɗo ma Abdoul Mamadou ronti ɓiyum ene gara ɗo atelier ɗo kala jiɗɗo ñotaneɗo ko yooɗi koɗo atelier ɗo rinef engal 16 atelier o uddita ko 1988 e joni gros boneji ne garanno ɗo ɓiɓɓe mumen ne gara ɗo ɓiɓɓe ɓe jogui atelier o hande saabu Abdoul Mamadou Galadio ɗum noon an nani de mana ɗaha Thiam an wondude binde Tall so tawi ardima en foti andade sabu ko ɓi Alassane Tall jaago dumga ko ɓi bam ko jontaɗo kañum kadi ko jontaɗo ko peɗɗitiɗo eyyi ɗum noon min Alaji Demba Cilon haaldanno e moon sabu Mamadou Galadio Hassane sabu Abdoul Mamadou Galadio sabu grand place o komin gandi ko kala gros bone gonɗo wuye jontaɗo gorgoye debbo ene ara ɗo ene ñoteɗen ɗo kala mo ñotanaka ɗo tawat dañani sagum ɗum noon yallah hokkon sagoji men ya lewru ko darini ndu anniya moɓe ganni o yallah hokkuɓe anniya o ɓe mbaɗiri ɗum noɓe jiɗiri ɓe gayniri ɗum noɓe jiɗiri wassalam eyyi kay baba min beltima no fewi ene wayno kala komin cohluno hande a waɗi ɗum résumé an noon elle pawa ɓurma yontede de ni no haaldini mbaɗa sikki tan eyyi joni holno jiiruɗa ñooti hanki e hande génération mo gonɗen o ko nden ɓurno yontede walla ko hande ɓuuri yontede bon neɗɗo kam assalamu aleykum on calminama on juurama avant tout d'abord on beltanama e weltare kadi garal mon ɗo hene Piindi TV ɗum kadi ko weltare mawde ñooti nden kam e ñooti joni min kam on ko tawami hen par ce que min 96 garmi ɗo garmi ɗo to nden kam mawɓe on ɓornoto ko fermeji rambuji fermeji e no waɗe Turki ɗum tawnomi ɗo hene ɓe mbaɗa kadi nden ñootol ɓurno wawde ƴettude temps e joni joni noon kam yimɓe jiiɗa ko yaaji hankkadi jamanu yahat aɗa saaha foof moddo yaltat mais oɗo saaha kam moddo jaltuɗo kam joni sa daari ƴeewi ko taw tan ko ɓornugol tan wiye furankagal adana ko ɓurno wonde furankagal par rapport e joni joni noon yimɓe ko gabbiti modde e par ce que sa ƴeewi nden jinnaɓe meɗen ɓe ko coodata e bague enen hande comme hande mi ƴefta exemple e kawɗa ha ndene kawɗa ha sene ɗum ɗo so waɗani 15 métres mbeɗa sikki timmata ɗum hande no enen génération o mi anda en jit seeɗa ha ɓurti ganda ko ponnoɗen wadde 15 mbatten ko 10 eyyi sa yi ko mbimami ko rona hande ko mode abbita nden doloke ma waɗa bakki cakgal ngal ma waɗa rofuji caaya ba ene waɗa gudi caaya joni noon doloke watta bakki simis cakgal ngal watta rofuji caaya kadi mbatta ɗum gude mawɗe o digo tokos tan walla taw ko pantalon ɗum addi ɗum eyyi kawɗa ha konngol yeeso ma eyyi Allah jarama a jarama en calmini dendagal noon Suwol naaɓe ha tendi Alaji Djiby Ali Kebe en calmini on juurimomo on gonimomo en calmini dendagal jirmi namdade ma taw haade men haɗam nadde e bunde namdal ngal mi teeɗo yimɓe hewɓe atelier yimɓe nanɗo hakki yimɓe sappo nan ɗo ene ñoota kadi ko lewru korka maɗɗen holno ɓe wulirte korka no wayi muuse ni ñalla guila subaka ha nangue muta ñamani a yarani est ce que ɗum wonko tardini e golle ɗe seeɗa walla korka ala haydara la ko bonni ɓe e golle ɗe walla korka nanggani haɓe ɓe nandani bindatal hunde korka saka ɓe bettiɗo ñotogol walla la eyyi bon no mbiruɗa ni no woodi lewru korka kam sa daari min liggo nomin fanir liggade ni mais somin kumtima tan a yiyat hankkadi min gaama eyyi joni noon ɗum waɗi min ƴewat ko équipe tan porsowo ñalawma jammo kadi équipe taw ganduɗa hoorema ɓen kadi continue ko équipe aji eyyi équipe aji ɓe waɗa équipe jammo ɗo joni ɗumiteɗo ɓeɗo joni ko équipe ñalawma gono ɗo hande ha ɓe kumto ha 22 heures walla 23 heures woɗɓe gara continue ha weeta ɗum wallatma ɗum sa waɗa noon a yaltata wadde ɗum ala tampere ko wona ɗum ko
o haalɗo babiraɓe yontaɓe hewɓe o haalɗo Alassane Sérif en o haalɗo Oumar Julde en e gurdam en o haalɗo Hamadi Farba en ɓe fof ko yontaɓe ɓeɗe garanno ɗo emin gandi kam bamma kam dañi lomto par ce que aɗan ɗo est ce que no bamma wurduno ni e mabɓe an hande holno gurduɗa e génération mo gurduɗa o hol hakkude mo holno wayi bamma kam aduna o fonani ɗum ko jontaɗo notini yontaɓe annene génération mo kawruɗa o est ce que aɗa waɗi hen biye posé aɗa welti hen no fewi no fewi no fewi walla wonko ɗeɓɗa manquede seeɗa no bamma o wano e mabɓe ni bon ko namdagal mami welto hen par ce que neɗɗo kadi sa jibinama a mawni a yino bamma o wurduno aɗa sa ɓuranimo kam oto jafni haalo pulaar no mbiyo ganda ko ɓurde bamum welani nande kono no wiide wonde kono noon min mi tawama hen seeɗa gurdam makko nomi yi kadi babiraɓe ɓe wurdunoɓe ɓe wonnoɓe foof kadi kala mo wurdunoɓe babiraɓe mo wurdunoɓe foof maɗam jotodiri sukaba mum simi ɓuranimo kam mi ñaaga Allah jasdemo kam très bien e ɗon moƴƴi kono ko wona ɗum ko tottanam Alaji Demba mi namdomo seeɗa tan e toon payatmami jimmi namdadema an ko kaw Demba aɗa namdal nanmo ngal o jaymimo ɗum kono an hanki ari ɗo hanki nden ɗum ɗo kewani ɗo hande kadi ari ɗo hol différence gonɗo hanki e hande ɗo e yende ma eyyi toon payatmami mi ari ɗo hanki ko haali ɗo haala ñooti hanki e ñooti hande ko mi ceerna noon ñooti ɗi hanki min ɓornoto danide mana ko dolokaji les Debbo min ceekanno ɗum ko ri tolbiya métre 45 min dokka jennankoɓe mbaɗana min simple touras walla mbaɗana min fermé walla mbaɗana min bennanos walla mbaɗana min simple kiyas walla mbaɗana min simple sorfo ko ɗum min ñotanno ceeka perkal ceeka métre bassin mbaɗa turki gambisal dokka sig bintel en ñotanma e on saha ko ɓen goni ñotoɓe Mamadou Galadio Hassan koye ɗin dimaɗo dogde ñooti turki gambisal ñooti doloke bassin ris tawana wakkine on saha dawme ari ɗo dawme ari ɗo ko ɗo ñotol jennanki hankadi natti hawre nande mana ɓe naate dawme ko machine pédal wonno eyyi jennanki ko ñotowo ɓen ñotanno ñotol junggo ko ɗum wonno machine pédal nde dawme ari ñotol junggo natti watti ñotede dawme Mamadou Galadio on kawre dawme ñooti ñotol dawme ñotol ngol lati ala ɗo ñotani ñotani wonɓe a selemɓe Demba Jumen nani Moussa Sy en nani de mana wonɓe a selemɓe fof Mamadou Galadio ñotan ɗumen o waɗi noon kanko Abdoul ko lallitiɗo o jotodiri e sukaɓe Farba Ngomen Demba Ngomen Ismaïla Dia en nani Mamad Segen nani de mana Maysoud Belli Bousso en nani Ɗayiru Sar en ɓe fof ko yimɓe makko kanko Abdoul Mamadou Galadio kanko jontaɗo o roni bam makko kala mo bam makko wonduno o roni ɓiyum o roni goɗɗum kadi o wacci hen eyyi ko ɗum min gandi hen grand place o noon ko grand place Fuutankoɓe ɗo kala jontaɗo gonɗo e leydi en ara ɗo haɗum congani en ne gara ɗo ala fof mo arata e grand place kala mo miijiɗa Hamad Farba en ne gara ɗo Oumar Julde en garino ɗo kala jontaɗo gonɗo e aduna en ara e grand place wona wonɓe wuuro ngo wona wonɓe ladde ɓe nde tawno Mamadou Galadio ko moƴƴo feɗɗitiɗo jaaduɗo e aduna kono noon o dañi ɓiɗɗo jontaɗo haɗama ƴettude mi wima an ɗattude micro mi wima an ka gawlo makko eyyi a haali fof eyyi kay weɗɗo hayso nawdade mbaɗen ka korɗo ka tampuɗo kono joldama yo kay rongan ɗum wadde eyyi wona joldama kay hono wiyete ko an mate ɗo wona min kay ko kanko jimmi kalɗa kay ko e kanko wona joldama wiyete no wiyete eyyi no wiyete kanko Mamadou Galadio Mamadou Galadio nande mana Hassan Siré Ousmane Samba Demba Ari Moutar Paté to Dimak walla to Mbolo walla to Coɗoy walla to Koɓɓino saabu nani de mana hamme julɗo kan ɓiɓɓe muɗum ɓamandema e Dimak ha hawre kala galle mo garɗa wuuro ngo garɗa ma tawɗon tandeɗa hamme julɗo kan ma o woni éliman jama walla o woni joom wuuro koye ɗen ɗiɗem ɗen ƴiye Mamadou Galadio yalti Mamadou Galadio ne hani waade no wayni ɗum noon mi weltanima on mi salmini on mi weltima ko mbaɗɗon ko saabu waɗi mi weltade ko Mamadou Galadio mo garɗon yinde mo ko minam ko cehilam
mi ala goɗɗo so wona kañum ne garɗa ɗo fa tawatam ɗo Abdoul Mamadou Galadio ko ɓiyam kadi ko sehli sukaɓam e oɗo binde talo noon mboɗo weltani ɗum sabu bamum ko sehli am Alassane Tall kadi to wayini o foti waadi an ka ɓi Hamadou Boroɗo ɓaman damal galle coguiɗi pende ramata ha damal galle miija Bamako hay goto yaani yeeso bamma Sam sa wayini poɗɗa waade a jarama ka Demba min beltanimama kaw Demba min beltanimama par ce que comme kalɗa ɗo ene ko ne waɗi fayida ha no fewi no fewi joni gartanmi koye ma coupiraji courant ɗi holno mbaddata hen coupiraji courant ɗi kam danaka adan kam ɓurno hewde e joni voilà eyyi joni kam coupure so ari so heewi ko 10 minutes 15 minutes arta taw ko peut être won réglage uji danaka min nden kam no muusi avant 2012 kam nden kam min coodin ɗo groupe aji courant coupat a soro ƴettat groupe mbaɗa hen essence ene doga hatta ko facture so ari kadi ko paare wonata mais joni kam vraiment à partir de 2012 faade joni coupure o semmuri no fewi semmuri kadi guila min gari min di clientneɓe nana jooɗi ene patma par ce que minen ni nanguma ɗo ene mais clientneɓe kam nana powol ene dañi ene patma an kam aɗa andi ene wiye tawireɓe ne jogui rafi mo ganduɗa o ƴefta ha ɓurta ɗum doole après wonta so wiyama événement ko janggo walla ɓawo janggo ene suuɗo yimɓeɓe an kam aɗa jeeya e ɓen walla jeeyaka e ɓen eyyi aɗa andi ko wiyete kono ɗan neɗɗo ka wawa liggade nder hitande a wawi ɗan liggo ɗum nder lewru woɗi kadi sa ɓooyi hen tan natta tampindem aɗa andi hunde kala ko ɓoyɗa tan a ɓeydot famde ɗum aɗa andi employé ji ma no foti aɗa nombre de machine joguiɗa aɗa andi no foti mbawɗa yaltinde par jour so aɗa wawi yaltinde joni suppose o joni aɗa wawi yaltinde 40 par jour ƴeewa ko hedde e julde ƴeewa programme sa waɗi noon da tampata min kam julde kam mi meeɗa julde atelier taw o saaha kam no wiyata woni julde kam tawa komi gayni liggey keleneɓe heddo wadde an somin beela min mbima koye professionnel kay jeeyɗa par ce que ɗum noon ko professionnel kewi wadde ɗum par ce que minen kam ko heewi hen min kewi wiide ko neɗɗo ne riddodiri e ɗum ɗo walla ara jomum naata e less bag walla mi wiya mi ala ɗo kawɗa ha konngol e yeesam eyyi konngol e yeesam ha joni koye yewtere he gonɗen ceerno Abdoul ko wona ɗum ko gonga ko bamma won ceerno mamba sikki to banggue ñotol aɗa wawi haalde almuɓe bamma tan ɓe jangguini tan ha beeri hande dañi atelier mumen walla ala anne kadi garta e ma an so tawi wonɓe jangguinɗa walla ala voilà c'est ça eyyi wonmo gandumi hen kam ɓo jangguini ko heewi kam ko tawi kam ɗo kom eko haalinimi bo haalin ɓe honko mawɓe wonɓe ganduɗa hoore ma nande Alaji Salif Kane en yo Allah yurmo yaafo ɗumen ɓen kadi koye almum makko jeeyno e ceerno Ba en ɓen foof yo Allah yurmo yaafo ɗumen ko Agname Solnat ɓen foof koye almum makko jeeyno nande Yaya Dia ne jeeyno banggue ndendor to Yaya Dia on kam joni nan France toon woni Djibi Buuɗi en Djibi Baydi Djibi Buuɗi en mbiya ɗum on nan Italie e woɗɓe Souleymane Sori Yaya en on nani États-Unis on kam nan toon ñoota kam e Amadou Ceerno ɓe Ceerno Ali Diagaraf on ɓen fof minen ndenno ɗo génération Alassane Ly en Seydou Ba en amin en tout cas kam ɓe keewi kam caggal ɗum an aɗa jogui almuɓe walla eyyi ɗo joni kam min hay somi joguima almudo komi almudo makko konko eyyi wadde mo ɗo jooɗi kam kam ala almudo taw ala almudo ko très bien ala almudo taw ko mbajoɗɗa noon baɗo par ce que oɗo on ko haali c'est très important woni ƴetta ñotol ha wiyama ɓawa janggo juuɗe heddo aɗa suuɗo walla coupa téléphone ma mbiɗa ɗum Allah dandima e ɗum dandirma ɗum ko nundal par ce que meccal il faut wona nundal yaade hen e jogade gonga holko basirɗa bandiraɓe maɓe tayreɓe heddiɓe hol wasi basirɗa par ce que no mbaɗɗa feere ha mbawɗa dañde an so tawi julɗe ari hay ñoto goto daw anne hol jofande jofotoɗaɓe e hol yiyande ko kallataɓe eyyi de no woni mbirumami ni tan aɗa andi sa waɗi calcul ma tan a yanata saaha noon aɗa heeɓa imprévu o noon en waɗi tan no haalirte min nden a waade ɗo mi salonoma kono noon nani so heeƴi min wat so heeƴani noon andum waɗani wona ɗon kam hankkadi noon a haalni ɗum ko ganduɗa hoorema kam ko ɗumini so ɗum ɓenni kadi mbaɗa waso korejam tawireɓe neɗɗo kam ko mbimi ko tan ka wawa liggade nder hitande a wawana e nder lewru wotol mbawɗa heɓde ɗum eyyi dogde en yo dogdu kam taksama dadde sa dogi kadi ka gartowo te kadi hande kala haɗa reno force de client e veille julde par ce que ɗum ko tañam ɓerde wonata jomum no wayi rew ɗon ni
harminorma wasa addude ma ñuti ɗum noon yimɓe ndento ɗum neɗɗo noon kala ko wawi tan wiima ɗo wawi somi wawa kadi mbimi wawa eyyi kawɗa ha yewtere meɗen nani hidde joni konngol ma cakkitigol tan mbaynotoɗa bandiraɓe eyyi konngolam cakkitigol ko yettude Allah e nelaɗo mum enen en dañi sens woni holɗum enen mbawno arde tawen kaw Mamadou Galadio en jeehi wayen haami kono alhamdulillah rabbil alamin en tawdiri e mabɓe ɗo en jiiniri e mabɓe kadi o monɗo woppidono sa nani noon neɗɗo jooli ƴeeŋi dolɗa koye dingiral kono sa lommi koyngal ma ngal lana annabi no hum mayata koye hurum ma eɗen ñagonomo kanko Alhaji Mamadou Galadio maire nananimo maire nanta neɗɗo ma woni moƴƴo walla wona bonɗo wona kareside walla wona karamude kanko noon nanimo ko moƴƴere e ndimagu e wonde kareside ɗum nanimo eɗen ñagonomo Allah yo Allah juutno ɗum ha juuta mo wi juuti ni kono enen en jeeyi ɗum ɓii komo woppi ɗo Abdoul ene jogui haqqille mo jogui o ene jogui cuusal ngal o jogui ngal yo Allah hokkumo mbawka hokkamo kadi ñibde e meccal ngal hadam wayna tan mi sa naati kam Agnam Siwol ha yalti a salminani honorable député Alhaji Farba Ngom ha sa wawa fan Allah kam woppi hoore ma en calminimo en juuɗimo en duwoni momum en calmini kadi jibi mbo nde garmi nde kam ɗa ha cam ɓaade paaɗa koto kaw Mamadou Galadio mbima dolokka mo ñantoroɗa hannde o ko min ɓornanma ɗum kalna bandiraɓe kaw Mamadou ko sehilam kadi ko sehil kawiraɓum ɗum noon en calminima en juurimama ɓe en beltanima ande kadi min beltanima binta ko oɗo haalema ko kaw Demba haalema ko gonga ka cukalel kono ka cukalel laaɓa juuɗe ñandata koye mawɓe ka jontaɗo ka jiɗɗo hoorema ɗum noon en calminima no diɗi noon hono musidɗo meɗen Djiby ene wonde Alassane Sow ɗum noon ɗaha camɗo kañum fawɗo fiɗen muɗum ha saaha goɗɗo so tawi jeeɗo ñawi eyyi ha hande koye ma gartan kadi mbaynoɗa bandiraɓe e ko mbiyata kadi kilene maɗe eyyi bon sona salminde bandiraɓe foof e dendagal keleneɓe atelier o neɗɗo kam kala ko dañɗa ƴettu kala sa yetti Allah tan a yetti jinnama ma yettu keleneɓe ma par ce que so wonani kamɓe a jottako ɗo eyyi sihlamam aroɓe ɗo ɓe foof mulimi hen foof juuma guila Oumar Bow ko mawɗo men ene wonde Debbo men aroɓe ɗo foof dal par ce que sa limi tan o juuma ko ara ɗo kam machallah ne heewi kadi kam foof ɓe beltanama eyyi kam foof ɓe beltanama kadi amin mbiyaɓe lewru koor ko min jarlimi min jaafimi ko suuɗi ko feeñi foof min yoɓe jarlomin ɓe jaafomin eyyi baba wonde waynoro bandiraɓe eyyi bandiraɓe micro arte am Abdoul Mamadou Galadio ko haali ɗo ko aha cam mbimo beele mo andi ɓe Mamadou jangguini o wawa andude ɗum Mamadou jangguini temedere capanɗe jeegomo neɗɗo Mamadou Galadio o Allahu akbar temedere capanɗe jeegomo neɗɗo Mamadou jangguini ɗum matin min cukaɓam tatone hen o jangguini ɓiyam mo jibini wiye Maysa mboɗo wiya ɗum Aboudi o jangguini Mamadou Gobaɗo o jangguini cukamen goɗɗo no wiye Mari Sambu ɗum ko awluɓe tan ko jiiɗa e rimɓe temedere capanɗe jeegomo neɗɗo o jangguini grand place o ko grand place aduna o foof kadi Mamoudou jaago Siwol jogui toon ko pedde makko Siwol nde fof ko sehila makko Amadou Tidiane en Alassane Abdoul en ya Diallo en baydi Demen ko e grand place e jaa kadi koɓe sehilaɓe jamma ñalawma Alassane nande mana Mamadou Galadio ko neɗɗo yimɓe jibina ko yimɓe wondi ko yimɓe ɓi ko noon ronimo nani Abdoul Mamadou Galadio ronimo Farba Ngom noon so haalama tan gasi haala so fuɗɗima ha yettima Farba Ngom ko bolo fanas Seydou Ngom emin ñagonoma Allah balɗe juɗɗe grand place o ko grand place ma grand place o saabu Mamadou Galadio ko bamma sampende no woniri bamma ni a wurde e sampende Mamadou Galadio on gurdi kadi a wurde Abdoul Mamadou Galadio Seydou Ngom an woni bolo fanas aduna o eyyi kay a jarama Allah jarama a jarama baba ko weltare tan comme no mbiruɗen ni tan en calmini honorable député Farba Ngom tande ko 16 makko garden hande en mbawa wasa salmindemo par ce que ɓe mbi saabu waɗata sababu kono min calminimo sababu nde moɗon eyyi kay ɗum noon ko ha hande tan gartene caméra manuji meɗen ɓe cofani ɓe hono Alsane ene wonde Djiby min calmini on émission men gonka debbo e rendo men hande kam min calminani galle saabu waktu meɗen gasi
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma